Information ko yoytori e Lagine hara e dey woni ko laamu Lagine ngu yewti piiji buy e affaire ko ha joni ka Tumba Jakite. Haray ko honɗum laamu Lagine ngun holli wondema si dey Tumba Jakite ɓe duwanoka? Haray ko hombo yewtani ɓe? Ko Ousmane Gawal. Ousmane Gawal holli wondema si dey ɓe jonnimo teddungal ngal o duwa hendade ngal, yo Guinéɓe ɓen accu cowndi cowndi wiwgol ko waraɗo ma ko waɗaɗo ɗi piiji ɗo. Ɓe inni kadi noon ko kasla mokojo woni ko maayi. Haray noon ɓay Général Mamadi Doumbouya hino yurme, ko ɗum waɗi so immini teliren ka laamu ton, seeɗa ɓe yahay ɓe aray gouvernement o watake tawdede ton, kankadi o watake tawdede. Say holli ko kasla mokojo maayi, hay noon si ko kasla mokojo maayi ɗen gandi e nder leydi, haray teddungal ngal o haani hendade ngal, himo haani hendade ɗum ɗon, holla ɓay haray kaso maayi, wonde ma si dey haray o haana teddungal ngal o haanuno hendade ngal. Haray kadi baaben makko kanko Tumba Jakite woni ko ƴetti konngol. Ɓe wi kamɓe dey yo yimɓe ɓe ngaccu toñugol ɓe. Ɓe wolani ɓe inni ko Général Mamadi Doumbouya woni sabu ɓiɗɗo maɓɓe on, ma ko laamu ngu woni sabu ɓiɗɗo maɓɓe on. Wata jama on dey toñirɓe ɗin konnguɗi ɗo wowlina ɓe ko ɓe wowla. Tumba Jakite wondema gila ko wuruno himo marani dey ko wiyete kon gouvernement o konnguɗi moƴƴi, himo maranno kadi Général Mamadi Doumbouya konnguɗi moƴƴuɗi. Haray ko sariya Lagine on woni ko nangi Tumba, ko sariya Lagine on woni ko besoin ni e Tumba. Haray noon fo hino besoin ni e Tumba, ha Tumba ko maayi ɗo. Himo mari kadi ko innitira 375 personnes ko innitira e nder Lagine fo. Haray noon Ousmane Gawal kankadi woni ko ƴetti konngol o yewti wondema si e affaire UFDG. Ko honɗum o wi? Wondema dey UFDG, kanko ko parti o wara kon, ɗum jiɓinamo, ɗum hari kadi ko ɗum o habbino, kanko ɗum juhamo, wondema dey ko parti UFDG o wara kon. Haray ɗum ɗon kanko ko habbino. O inni si tawi a wolani ɓe wonɓe yeesoɓe ka parti ji ɗon fi changement, haray lutti sa wari ɓe, kamɓe ko ɗon ɓe suɓi, ko ɗon ɓe faala wonugol, ɓe wowlidata e goɗɗo fi changement, ɓe wowlata fi démocratie ko wiyete parti, ko ɓen ɗon non jooɗoto sabota leydi ni fof. O inni kanko himo faalano laamade nden mojobere ɗon. Kono ɓay woni parti o maayi, ala hande kadi ko wowla e fus e teliren ka UFDG ɗon. Haray noon, jama on fof no wi wondema si dey ko objectif makko mo habbino, mo faalano woni ko timmi ɗon, par ce que kanko ko objectif mo faalano tawde o dogida e ɓe o dogidi ɓen fof affaire laamu, ko yo ɓen ɗon woɓɓe maɓɓe nangena ɓe ka kaso, woɓɓe maɓɓe dogine yalte leydi ndin, kanko o wona laamiɗo e nder Lagine. Haray ko ɗum ɗo wonno ko woni combattande fi mum. Haray noon Bawuri kankadi o yawno Fodé Karea wonno ko yewti yewtereji buy. Bawuri ko honɗum wi? Yo Guinéenɓe ɓe yurmondir, yo Guinéenɓe ɓen faamondir, yo Guinéenɓe ɓen kadi naɓidu. Haray nini Lagine no wondi e sattende, ko si Guinéenɓe ɓen fof yurmondiri e wallidiri, si wawen naɓidude, si wawen kadi feƴƴinde nde sattende ɗo. Hunde kala ko ari wawa e feƴƴude. Haray noon ko omo ɓeynata commandant Mamad Lamarano kon ɗo yewno ko jaɓɓoyimo. Haray noon ko ɗum ɗo woni ko Bawuri woni Bawuri ko woni ko yewti telen ka o yehi ɗon, ko ɗin ɗo woni konnguɗi janɗuɗi ko ɓuri ko yewtude telen Fodé Karea.